direct waddante ɗo pat video ji o ɗo lara daga nyande o fuɗɗi larugo video ha YouTube pat waddante ɗo a lara. A jaɓan téléphone mako ya mami huwa seɗɗa be magel ko noy a wara nasta YouTube mako a nasta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe on kofnama on jalanama hayruji ɗiɗi duniya be lahira. Mo moɗon biyeteɗo Abdul Kadir Abubakar bano anduno ɗon ko boya bano anduɗon inde Fasaha TV for YouTube. Inchallah mi wardani on be videowol kesol bongol kilingol gol nafan on ko bandiraɓe. Kala la daruɗo video ɗo pat mi tabitini video man gol nafan ɗum. Mi andi on ɗon ƴamta ɗum video ɗimme on jemi ɗon mbiya gol nafan on ɗo bandiraɓe. Video mi wardi be kuje ɗiɗi nder video majum. Lawol arandewol ni no a heɓtirta to a latake a baba ma no keɓtirta irada video ji majum miɗɗo maɗa larata ha YouTube. To a derkejo bo ko boya to a hamma sare no keɓtirta irada video ji mira maɗa darata ha YouTube, ko bo no keɓtirta irada video ji mira maɗa larata ha YouTube be ko nandi e majum ɗuɗɗum sosai bandiraɓe ɗimtatake, amma kadi gotel ton pami nder ton on paman ɗuɗɗum nder majum inchallah. Ɗo on lawol arandewol ngam ɗum nafan sosai. A tawan yimɓe meɗen ɗon dara video ji kan dai ha YouTube, ji kan dai larego ko bo an kam be ko nandi be majum ni. To non ɗiɗaɓum majum bo mi hollan on yimɓe meɗen ɗon ƴamta to en mbiɓe to en aboni ha chaîne je Fasaha TV, to en waɗi video majum ya tattawa ɓe, amma bo ɓe ɗo aboni. To mi hollan on lawol ni on gatta ton aboni majum ɗo, to mi gaɗi video yahan holla on to mi gaɗi video notification waranan ɗum. Bana masalan to en gerɓani on message hedi WhatsApp ko gal toyni on jiyata message mon warata hedi hoore téléphone moɗon ɗo bandiraɓe. To banni majum mi hollan on ton aboni on tokkake lawol ngol mi haɓi hollugo non aboniri banno mi tindini ha lawol majum ɗon. Kala video je min gaɗi pat to min gati ha YouTube yahan holla on do min gaɗi video majum inchallah ha hoore téléphone moɗon manni on jiyan jippoto holla on min gaɗi video. Bano min ɗon mbiya message to waɗa téléphone moɗon ɗon dara message majum ɗo banni man on video mo goto min gaɗi yahan holla on ha téléphone moɗon min gaɗi video inchallah. Amma ite ko en nasta nder video majum miɗo tore useni lataki maɗa keso ko latago maɗa keso ko ko aɗum no wondi biya min aɗo aboni ha chaîne majum amma aɗo lara video ji amma yejjiti a abonay, mi hollan on lawol ngol a tokkoto a yaha ha abona ha chaîne amin je Fasaha TV majum inchallah. On hosa on abona, ton aboni on partage ano sobiraɓe moɗon, on mbiɗana en like. Min getti min kofno min gelanaki on hayruji ɗi en nasa jen dara video majum bana ni bandiraɓe. Tokki e nder video majum ta lara video man bo laru video ni to fuɗɗam hara gare ta nextu ko hedi to inchallah. Ɓeɗomiɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi latiɗi bo ɗi duniya be alahira. Inchallah bana mi wolwi ha fuɗɗam video to Allah lamiɗo hoddiri en warti be videowol hande bo. Videowol gotol ma bo ngol hollan kuje ɗiɗi inchallah. Hidde ko en nastan yahen kolla kuje majum kon mari haje hollugo man ɗo miɗo tore a habda abona ha chaîne meɗen je Fasaha TV majum ɗo. Ha nder gotel ko en yiɗi en holla ma ɗon nandidi be je en ɗo wiya en abona ha chaîne majum ɗo.
ɗum kuje ɗiɗi on. Gotel ma en wolwi ɗum pat majum en wolwi ha fuɗɗam video. Gotel ma no a heftirta ko ɓiɗɗo maɗa larata ha video irada video ɗimejum ɓiɗɗo maɗa larata ha YouTube, ko bo irada videoji ɗime debbo maɗa larata ha YouTube, ko bo irada videoji ɗime hamma maɗa larata ha YouTube, ko bo mirawo ma larata ha YouTube be ko nandi be majum, ngam doggugo irada probléme ji goɗɗi fere, larugo irada kujeji goɗɗi ɗi kandai irum ba videoji ɗi kanayi ɓikkon dara be ko nandi majum, ko bo an kam ni kujeji majum daɗi ɗo ɗuɗi sosai. Irada maji da tokkake a yana fama irada videoji majum ɗo tallalami ɗo hoddiri. Yo waɗira ɗum bo yimɓe fere ɗon mbiyata mbiyaɓe ɓe abona ha chaine meɗen, nden to e aboni bo yake to en waɗi video yahanta haɓe seeɗa to e waɗi recherche, to kadi mi hollan on lawol majum no yahata on waɗira lekkiɗo majum inchallah. En nasta nder video majum bana ni. Yowa to en nasta nder video majum en wara en tefa YouTube meɗen, en mbi koɗume meɗen fu timman hande dow YouTube. To en nasta nder YouTube majum en muñan seɗɗa waddanan en bana ni bayi waddaniyam ɗo. To masalan mi wima aboni amma video warantama, waddantama notification, kam holle lawol ne hani a tokkorto ya abona boɗɗum mere kala nde min waɗi video pat warane ha YouTube ma ha téléphone maɗa hedi dow notification, ba to yerɓanima vocal hedi WhatsApp warata directly. Ta nasta pelle recherche bana ni a waɗa recherche Fasaha TV, a waɗa windira be bindi mawɗi mawɗi ha heɓa ɗum hoyane Fasaha TV. Ta windinda Fasaha TV bana ni majum ɗo, ta waddani maɗa se wara waɗa recherche. Ta waɗa recherche Fasaha TV majum, ko bo ko galliyen amin ni, ko gal to yitimi ɗum warani maɗa an yen waddante bana ni, goɗɗo fere waddantama bana ni direct waddanan amin to waddanamo dow logo amin. To banni man ɗo ni a yiyan premier nda video amin je arti wangugo, to a jippo a waran a yiya nda ɗo on Fasaha majum, ɗo on ɗo a yi nda ɗum Fasaha TV, se a wara a iya abonnement majum, subscribe man ɗo a hausa a iya ni. To a ini se a hosa waɗa, to a ini ɗo ni a yiyan ngel warti bana ni, no ɓurata hoyugo kamma to warti bani on se a ina haɗɗo majum. To a ini warti bani on ɗo ni se a wara a ina haɗɗo, to a ini haɗɗo se a wara a ina haji haɗɗo. Ɗo on hollata aboni man, amma to ngam a hoosi a aboni non a acci ɗum ni ɗo, a hoosi a aboni tan banni a acci banni ɗo, kam ko min waɗi video yahantama, aɗo aboni ka amma video man yahantama ha téléphone maɗa. Amma ne to a ini haɗɗo go a wari a ini ha je duwayel ɗo kan kala nde min waɗi video pat waran tawe ha téléphone maɗa do min waɗi video. Ko bo masalan en nasta gal WhatsApp min ɗo yerɓa lien videoji, to aɗon ha nder groupe WhatsApp amin en tefa Fasaha TV ha je a woni pat, wa nda ɗo masalan baɗo ɗum lien video a hoosi a ini do bindi bule bana ni ɗo yarete ha YouTube ha larata video majum. Nda ɗum waddi en ha YouTube maɓɓitani en bo, to a abonai ni hollete haɗɗo a abonai, hollete ɗum bana ni subscribe bana ni man ɗo, ko bo abone se a hoosa a ina ɗo ɗon. To a ini dow toni wartan bana ni, to a ini warti bani se a ina haɗɗon fayin, to a ina ton fayin se a wara a ina ha je dow je ɗo ɗo ni. Ɗo on lawol ne warta abona majum banda. To a ini ni warti bana ni a hoosi a aboni, se taɗo lara video bo wara ɓiɗana en like haɗɗo bana a yi mi waɗi ɗo. Ta ɓiɗɗi like man ɗo se a wara partage no sobiraɓe maɗa, bo a wara ina haɗɗo ngam partage an ko sobiraɓe. Ta ini ha ton ni waddante irada nda WhatsApp, Facebook, Messenger, iran Telegram en be ko nandi majum, kal sobiraɓe ma ɓuri ɗuɗugo para partage no tawi ba copy an link bana ni a copy link video majum se a wara nasta ha kugal groupe WhatsApp maɗa, misalu se a hoosa waɗa ni, to a waɗi ni direct waddante lien majum se a hoosa a yerɓa. Ɗo on lawol arandewol inchallah je ɗuɗɗum bandiraɓe ɗon bolwana min hedi WhatsApp majum, ɓe ɗon gadda bolle maɓɓe dow ko larani ɗo majum.
lawol lawol nder WhatsApp nder YouTube je kollata na heftirta irada video ji ɓiɗɗo maɗa larata ko bo debbo ma larata ko bo sobajo maɗa be ko nande majum mi hollete kanjum bo jonta inchallah tokkami nder video majum banani to hanne kanjum bo na heftirta wara iya haddo arta wada mise à jour WhatsApp YouTube maɗa majum to adi mise à jour sai wara inanda haddo ɗon mi tan mi aɗo lara ha miɗon memaɗo to sawari a ini hatton waddante bana ni yimɓe ayi waddani maɗon da daga ɗo fuɗɗi hollugo a irada vidéo ji ɗumi jamu téléphone ɗo laara irada vidéo ji joɗo laara ni a waɗata hefta kalte vidéo ji an sawara a inanda haje dow ɗo to a ini hatton ni direct waddante ɗo pat vidéo ji joɗo laara daga ñande o fuɗɗi laarugo vidéo ha YouTube pat waddante ɗo a laara a jaɓan téléphone mako e mami huwa seɗɗa ɓe magel ko noy a wara nasta YouTube mako a nasta gal lawol banin hollima ɗo wara nasta ha ɗo majum a laara irada vidéo ji mako ɗi oɗo laara nda ɗo pat vidéo ji mako je oɗon laara téléphone majum nayi kadi kala ko o laari pat mi laarat min bo mi fotti mi yawo irada kuje kaza larata YouTube ɗo yahay be ko nande majum mi hosami ko to mi haɗanma mi hosa mi haɗa be ko nande majum amma kakkilane boɗɗum kadi bandiraɓe ɗo on vidéo meɗen je hande bandiraɓe on kumoɗo noon gofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɓeɗomiɗo en assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh siwte jaam so ten foti ha vidéo je yeeso.